rima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo korsuɗo cuɗaɗo e ɓerɗe meɗen mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñe windere feeñjey ɓatake cellal ɓalli ñande nasande nogas colte hitande ujunnaji ɗe nogas ɓatake men erago faade e wittiyankoɓe yoga e ñabbuji daaɓoji daabeji men ɓatake erago faade ɓen safroɓe ɓe hinde vétérinaire taw ko aroɓe nokkuji men yurnitade daabeji men eɗen ñaagui yafuya noon ken mabɓaɓe haade min yettade ɗon eɗen jiiɗi arde yettinde ɓatake président Abdourahmani Ka Haddi Gajjel Ka gorko pullo hande biɗo fulɓe so tawi en jaaɓi sertude e basal kame ñaw e caɗele mboɗomi ngare tawten nduɗo suudu ndu darnanmi taw ko suudu men SAS woni société action sécurité haali hoore mum gasi hay so tawi koye ɗemgal tubankiri kono noon suudu men ko fulfulde sa yi suudu men woni dow to ko tiɓa jungo ma junggam cañin kuɗel ha sukka ɗum woni banque men booñ mo jiɗɗen darnude beele moni kala wawa ɗuwade e ka tiɓa daña hen nafoore daña hen jencude ndi yencinide tawno holɗum en ganda kono eɗen galɗi alɗuɓe wasɓe ko enen kala ɓe Allah rokkuno ha timmi enen Allah subhanahu wa taala ɓuuri rokkude enen fulɓe saabu holɗum Allah rokki en leydi Allah rokki en ndiyam Allah rokki en nangue Allah rokki en hanki eɗen joguino ñeñagu ngu ñeñanno ɗen ha garɗa ha feewa aduna kala ne yeɓanno woni mecce ngam yebare e welsidare accuɗen tayi ha laaɓi Allah subhanahu wa taala rokki en mudde e diƴƴe eɗen jogui subalɓe hande mutannoɓe guila hanki ko wayno ɗen gandi hamme biram modi kome en ko mbaɗi hakkude walalde e ndar sinno hande ko ɓiɗɗo jolfo walla caparo wanno ɗum walla bamranke kaddi gurdam hande kala hitande arde histoire mum haaltete e nder windere nde kala hande e nder histoire fulɓe e pullo goto meeɗa wadde ɗum waɗɗade e nooro keeci ngaari ha ndar tawya toon kujja joob ɗum eɗen gandi wonko Allah rokki en jaɓen ɗum parnorɗen ɗum gartiren ɗum nguuren ɗum en mbawa wuurde ko jananɓe ko ɗum guuraten Allah rokki pullo goto jogade ujunnaje 3 4 ha 10 nogas taw ko nagge hakkude leydi Tchad fayanma Cameroun fayanma Niger Nigeria ha yettanima e nder leydi Mali fayanma Burkina Faso fayanma ha ɗo e nder leydi Sénégal Mauritanie ha fayanma Guinée fayanma Guinéji ɗi pop fayanma Gambie ha fayanma Sierra Leone ha fayanma ɗo haɗa haadi kala taw sa yi ñarungal mum ko ɓorni go en hulɓini timmani hay temedere ko ñamata ko timmani hay buuɗi nogas ɗo walata ɗo fewani ɓiyum janggata joom suur mum foftani
o ne jogii leydi ha yaaji ko remata hen ko goram so tawi o soñi o gayni ko ñamale ɓole sayet nana tan jiimi e makko tuccet laamu ara waɗana en mbalkaji mawɗi taw ganduɗa ko contrat ji piya ndiyam ƴeenga so leyru maayi walla remi ha gayni facture ma wawa yebde ara ñamale kadi mbuttoye dow miskino nde tawno ɗum ɓe mbaye men kono kootu waye jawdi ni kootu so are jawdi seŋima e jawdi wonata koye yarde ƴiƴam jawdi jaafoɗon noon ken mabbaɓe dande anor seeɗa kootu so seŋima e jawdi walla daabaji walla daabeje wonata koye yarde ƴiƴam mum ni kamɓe ɓeen wiɓe ne ngara wallude en ɓeya ko ni ɓe ceŋorto e ƴiƴameji men ɗum waɗi soɗen teski won yimre nde ndulmaji nan mbanno yaroɓe ƴiƴam miskineɓe ɓe kulani mayde yimre wande fayida eɗen gandi won remru aduna e men ko yarde ƴiƴam men sa ƴiwende ay ɗiɗo ɓoggi kuuraji ɗiɗo ɓoggi téléphone ŋaji ɗiɗo gaz uji ɗiɗo force uji pap nana yara ƴiƴameji men ha hande kala facture mo jobɗa won laamɗo mo joɓanɗa facture muɗum ɓe gaddi banque ji mabɓe ɓe mbaɗi e men aɓe mbara en joni noon docteur Abdourahmani Ka ko neɗɗo pinɗo joom humpito joom gandal banggue qur'anil karim banggue saria rutti woni kaalowo ɗemɗe jonɗe jirliɗo joddiɗo e lamɓe kame ruwaji foof noon ƴeŋŋinani balabe makko faade dow walanden mawni kinare ala ko neɗɗo jiiɗo yonta leñol ngol hande no ɗannori ni caɗele heewi hen jurum o wi mboɗo uddita banque mboɗo jogui mboɗo wawi mo jogui ɓe jaadumi ami mbawi wadde banque alɗuɓe hoto miskineɓe ɓe guurata wona ɗum jinmi mboɗo wawno noddude patron e mawɓe nana hakkude leydi Mauritanie Sénégal Gambie Guinée e nder Mali e ɗiɗo nokkuji kala ɓe gara min mbaɗa banque mawɗo min inna ɗum suudu men kono ko miskineɓe lebtoto ala min jiiɗa ɗum hanti min jiiɗi ko onon miskineɓe ɓe gadde jawɗele mon ɗe joguiɗon no fotiri kala goto fof temedere ha gonon yimɓe temedere dañon ujunnaje nogas coɗon action mon ndeƴon coɗon action mon ndeƴon son coodi action mon on action wonat hankkadi ni banque miskineɓe on meeɗa nande patron ari addi jawdi wi gaare mbaɗen banque miskineɓe nan toon tan ko alɗuɓe ndenta mbiya gaare mbaɗen banque lebten miskineɓe guila e ndema mabɓe ha e faggudu mabɓe ha e ɗannuli mabɓe piyen ɓe lebten ɓe wonno joomen jawɗele ɓen ko ɗum ɓe joguino ko ɗum alɗinta ɓe miskineɓe keddone ɓafata ɗo way kono commerçant ji mawɗi yahoɓe ne gaddoya en gros ni ɓen janata yanata tan ko an cooda won ɗon ka yeyde perda kono jomum ka addi pop ene yalta ni joomen banque ji mawɗi joomen ngaluji mawɗi mbayi jonon docteur Abdourahmani Ka nde yiɗum nde wi ko musidɓe tedduɓe onon aynaɓe wonɓe e ladde joguiɓe beyi e baali e nayyi onon remoɓe remɓe guerte gawri poɗɗe jene ñebbe onon awoɓe joguiɓe liɗɗi ne jahane garta onon jangguinoɓe oɗon jogui ko joguiɗon goto fof ɗo heedi ɗo ko jogui ko yaltin ɗon yaltin ɗon asakal ma yaltin ɗon janggo ken rokkoye ma jaam holno Allah subahana wa taala wirno e Qur'an karim holmo ne ñamla Allah yew ɗum ñamade moƴƴere ndendina gadda waɗe hen beele tina hen hoore ma on wawno addoyde woɗɓe gona hen mbiyen aha kay ko pullo kono waɗi hen ko woɗɓe hono no kewɗen wiide ni kono ala wo eeri ko onon bandamen fulɓe gaare naate hen janggo somi yiyaka wona banque mon banque fulɓe on ma yi wona banque fulɓe mi yiiɗa mbo jogui partenaire uji goɗɗi haaloɓe ɗemɗe goɗɗe ɓe jeeya kamen yarlitiɓe oɗo saaha joni yiɗɓe wadde ɗum kono erimi ko onon gaare wona société pulago wona société men action men sécurité men wona gollorgal men jawdi men ndenka men ko tiba men enen pawata tibaka jogoɗen ndenka tiba men kala ko jiɗɗen wadde hen mbaɗen giwen e yawede giwen e wiide en jawama ɗum woni ndeɗo feere nde docteur Abdourahmani Ka addi musidɓe tedduɓe ko yiyande oɗo saaha kala jiɗɗo sodde action mum yo ya soode action mum on jii chiffre uji banque aji ɗi nana jaaha partout e nder réseaux sociaux partout e nder nokkuje dinguire kala jiɗɗo sodde action mum yo ya soode action mum
ene joga yamirore yo yassodoya action mo jiɗɗa foccoɗa a parti ujunnaje nogas a ujunnaje temedere no jiidirɗa foof sa yiiɗi ane galle ma nden toon mbaɗon société ndendino haalis mon coɗon action moɗon musidɓe tedduɓe tinnoɗen hen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en docteur Abdourahmani Ka président e yadimma kala yo Allah wurnon gurdam juɗɗam musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede eɗen jiiɗi haalde seeɗa ko fate banggue hande tebbuli ɗi ñamaten en kaalino ñanden maaroji ɗi ñamaten ɗi eɗen gandi ko produit ji goni e majji ɓayde ko produit ji goni hen gila nde jartata leydi ndi a safni leydi ndi a safniri ndi produit a waɗi hen ndiyam a waɗi ndiyam he produit woni engrais e ko yadata hen a lori maaro ma walla a sari maaro ma a sartima hen kadi engrais e produit ji a puufi hen kadi produit ji gila kowoje e goɗɗum naata e ngullon wasago ngo heɓa toon jooɗo mawnida e abbere nde soomo nder to coña abbere nde yorani ñamande ñama produit o rokkuma caɗele to banggue jawdi toni ko ni hande en ji no cafrotoɗen ni ko noon jawdi men safroto no pinata jara hôpital aɗa pingue ni ko noon jawdi ma pikkirte no pinata jara hôpital walla dispensé walla docteur aɗa rokke poɗɗe aɗa yara ko noon daabama e jawdi ma rokkirtade poɗɗe ne yara ɗum noon so tawi daaba watti rokkede poɗɗe hono neɗɗo rokkirte poɗɗe ni so daaba watti pikkede hono neɗɗo pikkirte ni so tawi daaba watti yarnede siroji hono enen jeni siroji te eɗen gandi pop ene waɗi ko wiyete rewam ne waɗi effet woni rewam kala foɗɗere nde jarɗa ane waɗi rewam ane waɗi effet a yarande tan wooda kone accanma toon jawdi ndine yarat tan wooda ko accen ɗum toon kiba noon oɗo saaha mo gonen teskoye mo teskiɗen hen hanki eɗen joguino jokkere en ɗam nde mbaɗanoɗen so daaba ñawi taw ñawi ɗum ko ñaw ni eɗen kolkisi oɗo hen o wawata dadde kewne ko hirsude daaba o walla kirsen dammuwol ngol jaafoɗon so nagge mum so ngaari mum so jawdi mum so mbaalu mum so mbeewa mum kewɗen ko hirsude peccene hoddiɓe men watta en haydara ñaamen kono hande so nagge ma wofiima walla dañi rafi walla tan dañi caɗele a jaggat pawa e saret na wona buuse jeeya ɗum buuse nden jokkere en ɗam en gegge mum ha laaɓi so wona seeɗa ala ɗo heddi hankadi ni goto foof ko yomi dañ tan hay so tawi ne fetto ko yomi dañ tan joni noon gadda joni cafrowo jawdi maɗa o pinga jawdi ndi pingo ko posone ɗone wonde ñalawma dammuwol ngol ngol ronka tinde hoore maggol kula gadda joni buuse hirsegol hettude produit nan naate maggol produit pikkiro nana naate maggol nana naate ƴiƴam ne soore ɗaɗi ɗi en yaha nder te eɗen gandi hay to banggue docteur eɓe sa pingama ene yiiɗa an hoore maɗa gonane deccuɗo ha naata e ɓandu ma sa sellani aɗa safro ene yiiɗa mbasa jogade ko fate banggue jokkodiral terɗe hakkude ma joom suno walla hakkude ma joom galle ma beele safara wawana deema tawno koye ƴiƴam natata tene kadi en gandi maniya ko ƴiƴam yaltata joni noon so tawi ngol hirsama ngol ñaame ngol soppe kanko buuse o soppo o ƴela o yeeya joni yimɓe jaaha ñamoya ɗum waɗi mo jiiɗa pobande ene jogui ñawmo anda produit ji ɗi ñamaten ɗi en gondaka en luukor tan temboɗo ni sen dutima to banggue saria haali tebbuli saria haali kirse saria haali cellal tew haali cellal liiɗɗi haali cellal ñamde kono nde tawno hannde en muɓɓi guite mbiɗen tan kala ko ari jeere kooroɗen tan mbiyen bisimilla ñaamen Allah noon ɓuri yidde ko enen koye men ye mbal loskoji men kool kisoɗen ko arata men ko ha paamen cellal mum ha ganden cellal mum namdoɗen ɗo iwi namdoɗen no fayi en jii ko ari Chine ko woni ñaw hande mbiyetengu coronavirus holno foti yimɓe maayi Chine hande leyɗele pop nana kuli hewɓe guddi keeri mumen hewɓe kuli artirde hay ɓiɓɓe mumen wonnoɓe toon wotoɓe gaddude nguɗon ñaw tawno holɗum heɓete koye ñamde
ko wayno hande bilwili en walla laatoje en walla dasoje en walla woni kullon ladde kon ganda walla baaɗi en walla goɗɗum te eɗen gandi chinois ji ala ko ñamata ha fayno Afrique central soɗon nana ko wayno Ebola en pop addi ɗum ko ñameteje bonɗe tebbuli bonɗi addi ɗum noon musidɓe tedduɓe en jii kala sifa tew hande en yillo e men ara tan cooda nawa aɗa ñamoya tinnoɗen hanti guri men nana mawna kulol Allah nana egga nunɗal eggi mo jiiɗa pop ne jangto Allah e ɗemgal mum kono ene tiiɗi tawata Allah e ɓernde mum ene wawi yeyde ko boni ene wawi yeyde ko ufi ene wawi yeyde ko moƴƴani ene wawi yeyde ni ɗo batiji purli walla ɗo ligguiji purli gadde jeyma ñaama gayna daña hen caɗele ɓe dedinana ƴuufi ɓe dedinana muusa ɓe dedinana ndoga ɓe dedinana awƴita pop ne hen ɗum noon min wasiyam tan ko enen sukaɓe wuuro enen yonta o tinnoɗen jurnitoɗen gaynanteri daabeji men ɗe ko he majji gurɗen jurnitoɗen safaruji batteɗe hen ɗi jogoɗen namde celluɗe mbete daaba o so tawi o saframa en kuuli omona maaya sen kirsimo mbete no moƴƴi ñaamen walla ala neɗɗo o wasa yinnede haw itta o wiyama nawana buuse taw ganduɗa buuse o hoorim kañum yiiɗi hen tan ko dañde jaam yiiɗi hen ko dañde haalis jaafuɗo noon ko alay saago kaalen cellen nde taw en maayi hande mo jiiɗa fof nane rafi nan wonde rafi ne ronki andude holɗo fayi hoore mum ene ronki andude holɗo fayi koyngal mum tinnoɗen hen no moƴƴi eɗen gandi hande leɗɗe jawdi ne heewi en mbawa limtude kono ne heewi onon aynaɓe oɗon gandi onon comintaɓe oɗon gandi kala ñalawma garɗo won siro won leɗɗe won conele jawdi jaltoje ɗum ko kala ñalawma garɗo oɗon gandi kalami ko hande ma wi daabeje ɗe produit ji mabɓe ko watte hande daabeje jawɗele ko ɓurtima hewde enen yimɓeɓe ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi kadi enen remoɓeɓe ha tende faade banggue sardiŋaji e nder galleji gusten engrais o gusten produit ji ɗi eɗen jogui jaañe ko hunde moƴƴere eɗen jogui doornde ko hunde moƴƴere cafnire ɗum leyɗele mon on kettima yewtere Saydou Mbarane lewru maydu ndu cafnire ɗum leydi mon dooson ha gandon dorne nde e leydi ndi nanggodiri ɗum waɗi yawata yorde lora kala ko jiɗɗa lorde daña ñamri moƴƴiri ñaama ñamri moƴƴiri celludi tawa ala caɗele sa yiiɗi yaade dowuro jaaha dowuro moƴƴo kono hande jeeɗa dogue reedu janggo ronka yaade dowuro ɓawo janggo jaafuɗon yaltinta ko gaɗɗe tekkuɗe jorde jooɗo yontere ronka yaade waɗi noon ko produit ji e ɓitto ɓitteɗe ñaama jamma ñalam holko saabi joom jogui seero holko saabi mbeten jogota ko namdal organisme ɓandu ma wonko jillata hen aɗa foti andude ko jilli hen ko wonko wayli ɗum ko ni yaari hande ko ndungu tan janggo ko ceeɗu ko noon deedi men ɗi mbayi hande ko ndungu ɗi dogga tan ha cikka ka ñawɗo janggo kadi ceeɗu yirloɗi deedi ɗi joora kos ha donka hay aɗɗere yo yaltu ko caɗele mawɗe musidɓe tedduɓe alay saago noon jurniɗen koye men donken hoolade kala ko ari e men il faut gonen holkistoɓe ken joomen haqqillaji en ɓooyi wurnude koye men e nder ndema men e jawdi men e maaje men tinnoɗen hen no moƴƴi wasiya tan mo mbasiytomi gam uddude buɗalil men ngal en ngala yajinde no feewi tinnoɗe e leɗɗe sanuji sanu ko jiiɗon ko hunde bonde ko ñamaten ko pop ne waɗi effet ji koye nder reedu woni ko toon kaffuruji ɗi jaltata toon gilli ɗi jaltata neɗɗo pop ne waɗi gilɗi kala ataye mo jarɗa suukara o ne rokkuma gilɗi kala ñamde ne ñamɗa effet o ne heddo toon ko dolɗa ko pop ɗuma naate ndiyam ɗuma naate ƴiƴam ɗuma wonto e boroɗol woni yaltude woni yaade dow wuuro walla woni tottare andu won ko heddi toon no jarata leɗɗe ni aɗa safro ni ko effet kala ko safruma wonko bonni toon no fotiri foof ɗum ko noon wayi ɗum no enenne ko ñamaten ko pop hande ko produit ji so tawi produit o a ñamimo wonko yaltata ko yaltata ko ɗum woni ko waɗata toon ko ñolata toon ko wontanma gilɗi ɗin gilɗi goni sanuji woni vert ene moƴƴi e kala saha ƴeewen leɗɗe vert so leɗɗe mum kaɗɗe so yaade pharmacie sooda médicament de vert woni leɗɗe sanuji sa yeri leɗɗe sanuji
aɗa tina reedu ma ndu ne yaafa aɗa jogii reedu seeɗa ko reedu dogol ngol noon ɓorwat tina ko yaltatama ko ne ɓorwi ɗum woni sano hanke ɗen jiya sukaɓe ene jaaha dow wuuro ne coppini tan wonno en jiyata leɗe sano jiya cukalel soppino ha ko wayno gorogel yaltay mum ene lasa tan heddone doga sukara o hande eɗen gandi hande sukaɓeɓe sa rokkiɓe bujjoyi eɓe janggoy soɓe jalti ɓe coodata ko bonbon ngaji leggel ko sukara ɓolo an hono waɗa fiyano ɗum hoore maɗa kerem galesaji hanti hankadi ni ko sukareje tan mo jiiɗa pop ɓandu mum so ŋañi waɗa ɗaale kala mo jiiɗa so ŋañi ɓon waɗa ɗaale on wonde sanuji kala mo jiiɗa poste guite mum yeeso taw ko cukalel ni ɓuuta walla ni mawɗo omo jogui sanuji kala nde jiiɗamo ɓernde ƴeefo yiɗa tudde omo jogui sanuji sanne waɗa noon reedu hifa jomuron ka ñamde ne rokka ɗum sanuji ne waɗa sanuji ne mbaɗa noon sanni heewi sifa ɓanduji wona gadde ne garbito en sanuji ne mbaɗa noon sanni ne rokka paali sanuji ne dokka paali saabu warat ɓandu ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗalirumen nde feri feeñe windere feeñjey ɓatake jeertino e erago musidɗo mon kiɗe mon sehili mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena